e paykoy mum jannga haala mum kan wowlana ɓe ka suudu, ko ɓen woni ɓurde ɓamtude haala men kan, ndi menen ɓe jooɗiiɓe ɗo, meɗen yewta ko men faala. Haray noon men torike paykoy koy foppi yo yahu tawoya Demba Sow ka o woniri ɗa. Meɗen mari hollugol on paykoy seeɗaaɓe taweteeɓe no tawa e nden mojobere janngoore, ne'aniiɓe mawɓe muuɗum, ne'aniiɓe karamoko muuɗum, tumbe jannirɗe no heewi ka meɗen Belsiki ɗo hannde. Paykun kun janngay diina mun kan, kun janngay haala makko. Ɗum ko honto? Duɗal adiingal ngal ko Anvers. Ngal ngal Ibrahima Timbo wowli fii mun ɗo, hino ɗo karamokoojo jannoowo on Demba. Haray hiɓe arde yeeso mon ɗo ɗen. Haray si tawii hara no weli on fii maɓɓe, si ɓe hewtii yeeso mon, kellanee ɓe. Ko watti e ɗum, no woodi kadi Bruxelles ɗo, duɗal goo ka wi'etee ɗon ɗen Masjidil Bilal. No woodi kadi duɗal goo Liège. Haray ɓen ɗon fow ko wonɓe janngude diina muuɗum e haala muuɗum. Mawɓe maɓɓe no yewta ɓe pular ka cuuɗi maɓɓe. Mawɓe maɓɓe no weltanaa, karamoko maɓɓe no weltanaa. Haray fayɓe ɓen non kadi no weltanaa, hiɓe teddini karamoko maɓɓe e mawɓe maɓɓe. Wano ɓee fayɓe jinndayɓe yeeso mooɗon. Haray mawɓe maɓɓe ko mokobaaɓe tedduɓe. No saatii wonde ɓee fayɓe jinndayɓe yeeso mooɗon, wonoyde kañum kadi mokobaaɓe tedduɓe. Wano mawɓe maɓɓe ƴettiri teddungal diina muuɗum e haala muuɗum, jonni karamokooɓe tedduɓe jannayɓe fayɓe. Ɓee karamokooɓe jannayɓe fayɓe, ko taweteeɓe ko mokobaaɓe muññiiɓe, ɓantayɓe diina, ɓanta leñol, ɓanta culture leñol muuɗum. Leñol gasataa e ɓaawo haala. Ko ɗemngal woni fii tagaaɗo. Si ɗemngal bonii, haray neɗɗo bonii. Si ɗemngal bonii, haray neɗɗo bonii. Ko ɗemngal woni fii neɗɗo. Awa non jooni, haray teddinen ɓee sukaaɓe wakkiliiɓe, nanani mawɓe muuɗum, nanani karamoko muuɗum. Seedeeji ko tawetee ɗum karamoko maɓɓe ko muññiiɓe no tinndina fayɓe meɗen. Gooto e ɓen karamokooɓe aray jooni yeeso meɗen. Mi jonnita mo ɗoo ɗen, o ƴetta yewtere, o haalana en ko honno o jannirta fayɓe meɗen. Hara fayɓe meɗen no teddini mo, kan kadi himo teddini mawɓe fayɓe ɓen. Haray ko men waajotoo mawɓe fayɓe ɓen ko yo ɓe ɓeydu teddungal ngal. Ɓaa non hinaa ɗoo waaleten, mi watta e tooke karamoko maɓɓe. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Banndiraaɓe tedduɓe heɗiiɓe, mi salmanii on e salminaango diine, qaa'ilan lakum assalamu aleykum. Caggal ɗum, mi salminirii on salminaango enɗam, miɗo wiya yo jam Allah kisal won e mon. Ko yirlii ɗoo jooni ko, ko duɗal ngal innirɗen Ceerno Sammba Mombeya, on ko gooto e gollottonooɓe Fulɓe to ngenndi Gine Konakiri. En cosii duɗal ngal gila duuɓi, ma taw wonaa arde haalde ganni duɗal ngal addi en ɗo. Ngarɗen ɗo ko sifaade seeɗa e jubbannde honno njanngirten Pulaar e ndii ɗoo ngenndi ndi ngannduɗen wonaa ngenndi men. Yo Allah wallu en haa to ngenndiiji men to Pulaar watta noon janngireede. Jooni noon, mbaɗen jubbannde seeɗa e hono ngollirten. Mi rokka konngol gooto e janngooɓe ɓe, winndana men ɗo alkule limto Pulaar, tawi ko e fulfulde no mbinndirten ni, o winndana en, o janngana en so Allah jaɓi. Hade ɗum, ndokken konngol gooto e janngooɓe men, o yimana en ɗo yimre faatunde e jaɓɓogol hoɓɓe, o bismo en banndiraaɓe ummiiɓe to woɗɗi haa to ɓadii. On njaaraama. Ramata Balde. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Tooli mo'on ko tooli mo'on, saɗi ko tooli, ɗo kaka mo'on, tooli mo'on, foofo mo'on. On jaɓɓaama bismilla mo on. On jaaraama sabu Alla sabu mo on. On yettaama foofo mo on. Janngooɓe fow hino weltori on. To ɗuɗal me'en ko ɗuɗal mo on. Ceerno Sammba jaɓɓike hino werna on. Ngal anndini men fii moƴƴe men. Seerenɓe magal ko tugaale men. Hiɓe janna men buy e tawaaɗe men. Inniraaɗo ngal woni ndayngu men. Ceerno Sammba Mombeya maande me'en. Ngal mawni hannde sabu darnde nden. Mawɓe men no darii hino ɗowa en. Sukaaɓe no ɗoftii rewo jooma men. Tawa men e pine men ko tuugoɗen. Ceerno Sammba no winndi feerani en. Hittuɗi, himmuɗi ngurndan men. Jaɓugol ko naniren no faamiren. Ko ko yomnoren niɓɓe majje men. Ko wellitoren e haajuuji men. Fulfulde Ceerno on teddiniri en. Ngal ɗemngal ko Alla tigi yeɗi en. Bone fanoren ngal dannditoɗen. En majjodirtaa fes, ɗum geloɗon. Awa non ko saɗi mon toolii mon. Bismilla mon foofo mo on. On jaɓɓaama ɗoo ko ka mo on. Ɓe Ceerno Sammba fow no weltori on. Ko maa ɓe jokkay ko moƴƴi kon. Fulfulde ko Ceerno on teddiniri kon. Musidɓe tedduɓe, mbiɗo sikki on keɗiima ɗum ɗo ko yimre e gooto e banndiraaɓe men, wonno ko ittaade e ittude keeri hakkunde fulfulde. Ɗum waɗi en njillondirii heen kelme, en nanii foofo, eɗon nganndi won to wiyetee noon. En nanii tooli, bisimilla e kelme goɗɗe. Ɗum ko etaade jillondirde caltuɗe e fulfulde, ɓayde fof ko enen njeyi. On njaaraama. Abdoul Karim Sow, bisimilla ma. Alkule limto Pulaar, A haa Ja. O winndata de, alkule limto Pulaar. Winndanen ɗo pecce alkule limto Pulaar. Pecce alkule. Ko lutti ko, ko pecce alkule. jaaraama. Caate mo kelle so weli on. Jooni o winndanata en, ngadden goɗɗo tarano en so Geno muuyi. Abdoulaye Diallo ne ɗo. Demba. Ɗo joɗɗinamo. Arni, arni jam. Kella ne mo tawa so weli o. Jooni min faala en jannganen ɗee ɗo alkule ɗo. Ba, a, ba, ba, ca, da, da, e, ga, ha, i, ya, ka, la, ma, na, ña, o, pa, ra, sa, ta, u, wa, ya, ya, mba, nda, nga, nja. Alkule laaɓuɗe. A, e, i, o, u. Alkule ñonde. Na, ma, ŋa, ña. Alkule ñondinaaɗe. Mba, nda, nga, nja. Jooni en ngaddat Fatimata Biro, fewanen ɓe. A, ba, ba, ca. A, ba, ba, ca, da, da, e, fa, ga, ha, i, ja, ka, la, ma, na, ña, o, pa, ŋa, ra, sa, ta, u, wa, ya, ya, mba, nda, nga, nja. A, e, i, o, u. Alkule ñonde. Alkule ñonde. Na, ma, na, na. Alkule ñondinaaɗe. Mba, nda, nga, nja. Banndiraaɓe tedduɓe, ɗum ko jubbannde e duɗal men, duɗal Ceerno Samba Mombeya. Jooni noon en njii holno ɓe njanngiranta en gila A haa Nja. So alluwal ngal ɓurno ɗo, ɓe peccanata en alkule ɗe pecce ɓurɗe ɗo laaɓde, kono ko ɗum ɗo heƴata heen. Ewa, jooni noon alaa no mbaɗten so wonaa kollen mawɓe men ɗe alkule ɗe. Ƴetten gooto e almuɓɓe men kadi winndana en ɗo yoga e konnguɗi. Neene Fuuta ne ɗo. Neene Fuuta, miɗo faalaa yo a winndanan yoga e konnguɗi. Ka jannga. Jooni o jannganat en ɗo yoga e konnguɗi, ko wiyetee ko les phrases. Yoga e konnguɗi Pulaar. Jannde kala jannde ko janngude e ɗemngal mum ɓuri newaade. Jaka janngugol e ɗemngal mum ko ɓural. Anndu si a anndii, anndi. anndaa lanndotaako, majjay tun. Si a anndii a anndaa, a annday. Si a anndaa a anndaa, a anndataa. Banndiraaɓe tedduɓe, mataw ko ɗo kaaddaten haa yeeso. Ene waɗi wonɓe ɓe ngaraani, nde wonnoo yimɓe ɓe immotoo ko to woɗɗi. Jara yari. Jara, bisimilla ma. O yimanata en ɗo yimre ko itta e deftere Ceerno Samba Mombeya, wiyeteende Oogirde Malal. O sifano en ɗo jooni seeɗa e ɓure ganndal. Yaa jon nanugol heɗo haala gorel, jiyangel lowngel si a faala malal, iwngel e Sa'iidu Muhammaduwel, seelenke leñol e fuutanke lalal. Mombenke hoɗande e Lasariyan, keto kaɓɓe e maalikiyanke ɗatal. Miɗo yentira jooman rewnindiral, yo o juul e Nulaaɗo heɗaaɗo ɓural. Miɗo jantora himude haala Pular, nde no newnane faamu nanir jaɓugol. Sabu neɗɗo ko haala mu'un newotoo, nde o faaminiree ko wi'aa to ƴiyal. Yoga Fulɓe no tunda ko jannginiraa Arabiya, ɓe lutta e sikkitagol. Tuugiiɗo e sikke e kuuɗe dewal, yonataa woni konngol maa kuugal. Mo no ɗaɓɓa ko laaɓi ko sikke alaa e mu'un, yo o janngu Pularji gorel. Wota ɓurnito wersindoɗaa yaworaa sabu majjere am Oogirde Malal. Wota ndaar ɗum, ndaaru ko raytumi ko, si ko goonga jaɓaa ɗoworaa e dewal. Belo jon a daɗay najidoyde e mayɓe wi'ayɓe yo artiro huuwa dewal. Yo artiro huuwa dewal. Geno on wi'a kallaa ɗum waɗataa nafataa hannimse e wullitagol. Cooƴel. Banndiraaɓe tedduɓe, mataw ko ɗo kaannaten ko faati e kollirgol duɗal men ngal. Wonaa ɓee ɗo tan, kono ɓayde sahaa o ko dottaaɗo, mbiyeɗen ko 30 hojom, 30 minutes, en mbaawaa wiyde eɗen kollira ko rewri ɗo ko fof. En njiyii, eɗen njogii gire nayi ceertuɗe. En njiyii giral toowngal arii, toolnii en, yimanii en huunde e jimɗi. En njiyii duɗal leslesal hollii men alkule, wii men alkule limto Pulaar ina peccoo e pecce, ɓe kollii men holno feccirtoo. Jooni noon ko daɓɓal tan e sifa ne école, ene janngirde nde wayni, kadi jannginooɓe tedduɓe ɓe, min ko mi nantinoowo tan, kono wonaa min woni jannginoowo, jannginooɓe tedduɓe ɓe nan ɗo, so mi limtii mi juumat, kono ko darii ɗo ko fof ko jannginooɓe, sikke alaa e ɗum. Min noon mataw ko min woni biyaaɗo yo nantin, ay ɗum ne ko nanɓe ɓe nantinammi. Jooni noon, banndiraaɓe tedduɓe heɗiiɓe, caggal nde njiiɗen ngal ɗo duɗal, njogiɗen ko eeraango seeɗa ko faati e ngonka men, e holno mbaɗaten haa njaaren yeeso. Ko eeraango, ko miijo, sikke alaa, banndiraaɓe annduɓe, alɗuɓe, tedduɓe nan ɗo, maɓe njokkan en ko ɓuri ɗum, kono mataw tan ɓayde en ndokkaama konngol, en udditat yeewtere nde. Banndiraaɓe tedduɓe heɗiiɓe, laamɓe leñol, annduɓe leñol, alɗuɓe e miskineeɓe, tedduɓe mawɓe e sukaaɓe, worɓe kam e rewɓe, leeltiinde gooto e men fof weeɗata goɗɗo o junngo. Banndiraaɓe tedduɓe, banndiraaɓe tedduɓe, ɓamtiiɓe kawri wonde ko ɗemngal woni sodorde leñol. Ko ɗemngal woni sodorde leñol, oon paalaaɗo ɓamtal o rewrata ko e ɗemngal. En njiyii hay Geno tedduɗo, Joomiraaɗo tagɗo, tagoowo nde welaa e nde welaa, no teddaniri ɗemngal, o wii ko so mi yiɗii huunde yo won, mbiyatmi ko kun sayakun. Omo waawnoo tagde tawa o haalaani, kono kanko e hoore makko ngam teddinde ɗemngal, o teddina. O wiyata ko won, wona. O idotoo ko haalde, wattinda gollal. En njiyii ɓurnaaɗo winndere, Bajjo Abdullahi e Aminata, oon woni Muhammadu Rasulullahi mo ndewaten. Kanko kadi o hollatii en hubbul watan min al iman. Fal watan huna, aadatan al watan huwa al balad, walakin al huna usti'mila al lafdu li ghayri ma wudi'a lah, li alaqati tashabuh ma qarinatun mani'a li iradi ma'na al asli. Njaafoɗon, wonaa on fannu njaaɗen, ko yiɗde wiyde tan watanu ɗo, ko soowoore, kono firtaani hoɗo, waɗano ɗo firti ko umma, firti ko leñol. O wii ko yiɗde leñol mum. Ko yiɗde wiide tan yiɗde leñol mum ko e timmal, ma yiɗde leñol mum ko e gooŋɗinal. Saɗa gooŋɗini Allah, ko Allah tan ma waɗ ma ko ngonɗaa ko, omo waawnoo waɗde ma leñol gongol, ɓayde mbiɗon o waɗat ko ko welaa, kono o waɗ ma pullo, hoko mettirtu ma wonde pullo, wel ma mettu ma ko pullo ngonata. Ɗum noon, so tawii leñol wiyaama na jaasi, walla leñol wiyaama ne ɓamti, yen paam ko haalooɓe ɗemngal ɓe mbiyata. Ɗum noon, mbaɗten hakkillaaji e koye men, banndiraaɓe tedduɓe, so tawii eɗen njiɗi ɓamtaare, alaa e sago ndewraten ko e ɗemngal men. So en ƴeewii leyɗeele hirnaange, Europe e Amérique, yanten Chine e Japon, nde ɓe pellinnoo ɓamtaare, ɓe ndewri ko e ɗemɗe maɓɓe. Ndaaren hannde Iran, nana woni e laawol ɓamtal, alaa to ɓe ndewri so wonaa e ɗemngal maɓɓe. So en ndaarii, so en nduttitiima to Afrique, ndaaree banndiraaɓe tedduɓe, miin e onon fof eɗen njooɗii e nder ndiyam, kono holno foti ɗomka warata e ñallal? Hay gooto e men anndaa. E so en ndaarii to men to, eɗen njooɗii kaŋŋe e kaalis, kono holno foti aade heege warata e ñallal? Mi anndaa, on nganndaa. Banndiraaɓe, alaa ko waɗi ɗum so wonaa en njanngaani. So eɗen njogori ɓamtaade, en nduttitto e ɗemɗe men neeniije, ko ndeen mbaawaten ɓamtaade. Yeru nana e aduna he haa heewi. E kuɗungelam famɗarii lakjude haa holla on ko goonga o, kono oɗon nganndi mbiɗa anndi. E ko wonaa ɗum ko, banndiraaɓe tedduɓe, e banndiraaɓe men jogiiɓe tolnooji toowɗi e ganndal, taw ko e ɗemɗe goɗɗe, ɓe ngannduɗaa toowanɓe ɓe ruttanaade e ɗemngal ngal, mbiɗa ñaagoo banndiraaɓe yo mbattu yiide nduttotoo e ɗemngal ngal. Ndokken yeru, aɗe keewi, kono ndokken yeru Ibrahima Sarr, gorko mo pulaagu.com. E nde o janngi ko faati e karallaagal kesal, o yuɓɓanii golle ɗe ngannduɗaa kala to njooɗiɗaa e aduna he, so aɗa jogii ordinateur ma, aɗa waawi ɗaɓɓude ɓaa e ɗaa. Wonaa kanko tan, kono noon ko rokkude tan yeru, mbimi on ko limti juumat, hono makko ene keewi, kono banndiraaɓe paamee alaa ko waawaa wattaade e ɗemngal ngal. Mo kala mo njiiɗaa boɗeejo, ɓaleejo, oɗo no yiɗi fof, o wayi ko ngaandi tan o jogii, ngaandiiji ɗi ɓe njogii ɗi, Allah ne fecci en. Kono heddotoo ko mo kala mbiɗa ñaagoo tuggi ɗo fay yeeso, mo kala sagata pullo yo naamno hoore mum naamne ɗiɗi. Banndiraaɓe tedduɓe, so tawii ko potmi waɗde ko mi waɗaani, hol baɗanoowo mi ɗum? Ɗum so tawii mo kala naamndiima ɗum hoore mum, ma wood ko jibinani ɗum. Banndiraaɓe tedduɓe, mo kala yo miijo tuggi ɗo fay yeeso, ko potmi waɗde ko so mi waɗaani, hol baɗanoowo mi ɗum? So ngal naamndal ɓennii, yo joomum miijo. Banndiraaɓe tedduɓe, so ko mbaawmi waɗde ko, so mi waɗaani ɗum nde mbaawmi nde, holnde mbaɗanmi ɗum? Banndiraaɓe tedduɓe, paamee ko heewi heɓetee ko e cagataagal. E mo kala yo ƴeew ko foti waɗande leñol ngol ko, miijo so waɗaani alaa baɗoowo, miijo kadi ne waawi waɗde nde so waɗaani alaa nde waɗata. On njaaraama banndiraaɓe tedduɓe, salminii yetti. Merci, merci. Awa, paykoy koy laawol ɗimmol, en nanii karamoko maɓɓe ko maaki kon, karamokooɓe barkinaaɓe no jannude fayɓe barkinaaɓe. Paykoy koy yo ar kadi laawol ɗimmol. E mawɓe tedduɓe no accitani men fayɓe yo janngu haala amen fii ɓantugol haala amen. Jooni non haray fayɓe no arde laawol ɗimmol, yi'on ɓe e fayɓe maanditoɗon ɓe, wallitoɗon ɓe. Haray non e ko no woodi ton kadi karamokoojo maɓɓe ɗimmo hara hinaa o arɗo ɗoo ɗen. On kadi meɗen faalaa yo ardano men fayɓe ɓen wondude e oo karamokoojo wonɗo ɗoo ɗen. E ɗum non kadi haray ko e teddungal mawɓe ɗum ɗon jeyaa. Haray non kadi meɗen weltanii sukaaɓe teddinɓe karamoko maɓɓe no ɗoftii no janngude. Ɓe yi'oyay nafa jannde maɓɓe ko neeɓi woo, hinaa non fere neeɓataa ko fii ɓe weltinii ɓerɗe mawɓe maɓɓe. Ɓaa mawɓe maɓɓe ko jonniri karamoko maɓɓe ko fii yo ɓe jannu fayɓe maɓɓe. Awa ɓen fayɓe maɓɓe wonoyay pilaasi mawɓe maɓɓe. E hoore non hara kadi ko e hoore teddungal leñol maɓɓe. Ndaaree fayɓe no teddina mawɓe muuɗum. Ndaarii karamoko maɓɓe no jannira ɓe e hoore needi. Ndaarii fayɓe faamu maɓɓe e nafa muuɗum. Fayɓe waɗaaɓe barke no jannga haala muuɗum. Mawɓe tedduɓe no yaanani fayɓe muuɗum. Yo janngu ka a haala muuɗum. E jokka kadi diina muuɗum. e hoore teddingol leñol muuɗum, mo no weltora e hoore galleeli maɓɓe, paykun foolay kunkun ka galle ko nanangol mawɓe muuɗum. Men weltanike Tabital Pulaaku, no weltanii ɓee mawɓe jannayɓe fayɓe muuɗum. Tabital Pulaaku ko eɓɓiraa ko fii eltugol fayɓe ɓanta neediiji e naamuuji mawɓe meɗen feƴƴunooɓe wakkilanii en, dartii, dattii haa heɓuɗen ko jokken, hinaa yo en accitu kon ko ɓe jokkinnoo en. Awa haray meɗen weltanii fayɓe ɓen jooni. E on jaaraama, on jaaraama fayɓe e mawɓe fayɓe e karamoko maɓɓe. Jooni men wattitii ɗum e sooke Tabital Pulaaku haa hinon meɗen welti. Woni men yii ɗo ko foti. Ɗum ɗo weltinii men moƴƴa. Haray ɓe Anvers ɓe, duɗal ngal ɓe jaaraama, ɓe weltanike ɓe. Jooni haray ɓeyden muñagol, mi anndinta seeɗa programme o, fii ɓe tawanoo kala men naane. Jooni eɗen feƴƴude e fii concours poésie o. Si ɗon feƴƴi, haray eɗen mari fowtagol seeɗa. Si ɗum feƴƴi, haray eɗen mari filmu waɗeteeɗo e 19 heures. Filmu on ko yewti ko fii histoire Fouta. Donc e 19 heures o fijata. Si ɗum ɗon gasi, haray eɗen mari jonnugol résultat ji ɓee ɗoo ɗi. E kadi ɗon anndi Tabital Pulaaku yanngodii e yimɓe buy ɗoo ɓe. Haray ko no mi yewtirnoo hanki non, ko mandat ɗiɗaɓo on woni lanndude ɗum. Haray ɗo e élection ji ɗi waɗu, haray sago amen menen kadi wonnooɓe ɗo, men weltanto ɓe yimɓe wallitiiɓe men fii no ɗum ɗo marsira ɗi duuɓi ɗo fof haa hewti hannde. E ɓe mawɓe amen jottinooɓe men haa hewti hannde. Haray meɗen mari prix ji jonneteeɗi si Allahu jaɓi, haray ko teddungal e mooɗon, haray ko ɗum ɗo woni programme o. Jooni meɗen feƴƴude e yewtere poésie nde, haray miɗo jontude ɗo e Sadio Bari. Tijjani Bari. Tijjani Bari, Bari. Musidɓe tedduɓe, on jaaraama. Wano anndirɗon non, koolol ngol hikka no wanno hollugol filmuuji e waɗugol kadi foolotiro gimɗi. Ɗum ko piihun kesun, ko waɗi ko hikka ɗum fuɗɗi, ko Tabital Pulaaku yuɓɓini. Ka foolotiro non, e buy addii cippiraama haa gooto suɓaama. En heɓay welo welo hannde, on suɓaaɗo o jannganay en gimol makko ngol yeeso meɗen ɗo. Mais ado ɗum ɗon waɗde, no woodi ga yimiyankeeɓe, ko ɗum woni poète, no hakkunde meɗen ɗo, ɓe ƴettay taw micro on, ɓe yimana en seeɗa, nanen e ko ɓe yuɓɓani en, e si tawi non jentoɗen suɓaaɓe ɓen hakkunde yimiyankeeɓe adduɓe gimɗi muɗum ɗo fof hannde. Mais ado ɗum ɗo, mi sikki si en waawayno waɗugol powtal ɗum seeɗa, oya wanna en ñamba kala hun ɗo seeɗa, si fuɗɗoɗen non yimugol ngol. Ko Kattante Leñol udditanta en gimi ɗi. On jaaraama.